Bil aadi salaade amin. En puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuuli e nulaaɗo men korsuɗo, nulaaɗo men mo jamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men ɓe sabaabu mum goodal men o aduna. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, Weltaare TV. En nduwaniima denndaangal seernaaɓe men ardiiɓe en to bannge diine, ardiiɓe en to bannge aada. En nduwaniima maayɓe men e maayɓe juulɓe kala, maayɓe eɗen mbiya yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe, haarna ɓe aljanna. En nduwaniima denndaangal ɓe cellaani, ɓe heen tawateeɓe e galleeji, ɓe heen tawateeɓe e cuuɗi cafrirɗi. Eɗen mbiya Allah ne jogii cellal, yo Allah rokku ɓe cellal ɓe timma. En calminii denndaangal musidɓe, denndaangal banndiraaɓe. En njettii kadi, en njaarnii e musidɗo men, sehil men Ceerno Sarr Abdoulaye Sarr e yaadiiɓe mum ko wayno Ceerno Kalidou Abdoulaye Sy e Ceerno Ly, darnde maɓɓe fayidunde no feewi, e Saydou Abouba, keeɗo to bannge karallaagal. Haa ɓe mbaawi duusde en, ɓe mbaawi yeewtude en nduɗo lewru koorka haa lewru ndu timmi, tawi ko yeewtere men ko faati e nguurndam annabaaɓe. En njetti Allah no feewi, yeewtere nde waɗi ngartam. Yeewtere nde waɗi ngartam tigi tigi. Yeewtere nde heɗaama e nder jookli nayi winndere he kala. Yeewtere nde heɗaama heen. Nde heɗaama e wuro, nde heɗaama e ladde, nde heɗaama e nder diaspora. Yeewtere nde duusi banndiraaɓe, duusi juulɓe ɓe no feewi e nder lewru koorka he. Heewɓe kadi kolliri no sinno ko sago mumen, sinno ko laɓi mumen taƴata, yeewtere nde hay so koorka maayi nde jokkat. Ko weli noon duumotaako. Ko weli duumotaako. Kadi yeewtere nde, banndiraaɓe, nde nganndiraaɓe wonaa huunde weeɓnde. Sabu ko yeewtere o nana Farayse, walla ɓe nana Farayse, ɓe nana Dakar, njooɗdo, njeewta, mbaɗa yeewtere, yeewtere nde monte, waɗe montage, nde feewne haa nde feewa, nde yalta, denndaangal banndiraaɓe mbaawa heɗaade, ko golle tigi tigi. Kadi yeewtere sahaa fodde waktu, sahaa fodde nganndanɗaa hoore maaɗa 50 walla 50 e pawɗe hojom. Tawi ko ñande fof, musidɓe tedduɓe, wonaa huunde weeɓnde, ko naamndi tigi tigi ko temps, naamndi ko golle. Kadi gollotooɓe ɗum ɓe, wonaa ɗum tan toppiti, ene jogii golle goɗɗe ɗe toppiti. Kono fof e waade noon, ngam hormaade lewru koorka ndu, ngam yiɗde duusde juulɓe, ngam yiɗde weltinde ɗumen, ɓe cippiri heen lewru koorka ndu haa maayi, alaa dimanche, alaa aljuma, alaa ñalawma mo ɓe ngaraani ngam weltinde en. Eɗen ñaago Allah noon no ɓe mbeltiniri juuɗe pittaali juulɓe ɓe ni, yo Allah weltinir ɓe noon. Ko Allah jogii njoɓdi, yo Allah yoɓ ɓe njoɓdi moƴƴiri. Ɓe mbeltiniino en koorka rawane, ɓe mbeltini en koorka hikka. Yo Allah rokku en kadi tawtoreede fartaŋŋe, rokka ɓe kadi kamɓe ne tawtoreede heɓde fartaŋŋe, waawde weltinde en koorka mo wuuri e koorkaaji keewɗi goɗɗi garooji. Allahumma amin. On nduwanaama, on njettaama, juulɓe fof mbeltiima. Kadi ɗiɗo duwawuuji duwaaɗi, ma wood heen hunuko malaako, walla kunuɗe malaaɗe, ma duwa hoore amina. Alhamdulillahi rabbil alamin, en njetti heen Allah no feewi. Ko wonaa ɗum ko, musidɓe tedduɓe, en mbii denndaangal ummal Islam, denndaangal hettiyankooɓe jaaynde Weltaare TV, denndaangal leñol ngol pop, en mbii ɗumen njuulee mo wuuri. Allah rokki en fartaŋŋe tawtoreede darorɗe lewru ndu. Allah rokki en fartaŋŋe tawtoreede maayirde mayru. Mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin. Nde won noon ƴettude konngol, timmine konngol ngol ene wuuri, musidɓe, to koye ɗaccaneede. Alaa ko haali noon hoorde lewru walla jooɗaade lewru timmundu. Ko yettere Allah. Njetti heen Allah no feewi. Njetti heen Allah no feewi. En njetti heen Allah no feewi. Ñaagiima Allah noon yo Allah jaɓan en koorka men. Yo Allah jaɓan en koorka men. En ñaagiima Allah yo Allah yaafo en denndaangal bakkatuuji men pop. Yo Allah jaɓan en sadakuuji meɗen. Yo Allah jaɓan en zikruuji men. Yo Allah jaɓan en naafilaaji meɗen. Yo Allah jaɓan en denndaangal geɗe moƴƴe gollaaɗe e lewru koorka ndu. Eɗen mbiya banndiraaɓe tan noon yo tinno. Darnde ɓe ndarinoo ko faati e diine o, kulol maɓɓe Allah ɓe njoginoo e nder lewru koorka ndu, geɗe moƴƴe ɗe ɓe mbaɗatnoo e nder lewru koorka ndu, nde ɓe njokkata ɗum. Mawɗo gooto, walla mbiyen ganndo gooto, o wii neɗɗo anndata koorka mum jaɓaama. Neɗɗo anndata koorka mum jaɓaama ko nde lewru koorka ndu maayi, o jokki waɗde geɗe moƴƴe ɗe o waɗatnoo e nder lewru koorka ndu. Gila to bannge naafilaaji, haa to bannge zikruuji makko, haa to bannge social makko mo waɗatnoo. Njurum o yurmortonoo yimɓe, geɗe ɗe o waɗatnoo, jinnaaɓe makko, koreeji makko, e famille makko, e miskineeɓe. Ɗeen geɗe ɗe o waɗatnoo, kulol Allah ngol o joginoo, geɗe ɗe o taarortonoo waɗde, geɗe bonɗe ɗe o taarortonoo waɗde e nder lewru koorka ndu. Moƴƴere nde o waɗatnoo e nder lewru koorka ndu, o jokka ndeen moƴƴere. Bonannde o dogatnoo e nder lewru koorka ndu, o doga waɗde ndeen bonannde. So tawii omo jokki e ɗum, yo anndu koorka makko jaɓaama. So tawii noon mbiyata tan ko koorka maayi, hankadi nganndanɗaa hoore ma lewru koorka yehi laawol mum. A ɓoorti oon wutte, a ɓoorniima wutte ma, a ruttiima e jikku maaɗa. Anndu koy mi wiyata koorka ma jaɓaaka, kono yuurnito hoore maaɗa. Noon yo Allah rokku koorkaaji men jaɓaaɗi. Yo Allah rokku en kontinde moƴƴere, naafilaaji men, zikruuji men, e social mo mbaɗatɗen nder lewru koorka ndu. Allahumma amin. Sikke alaa, en nduwaniima denndaangal banndiraaɓe rewɓe fof, denndaangal sukaaɓe men rewɓe, denndaangal jinnaaɓe meɗen. Kala to debbo woni e winndere he, en nduwaniima ɗumen. En mbii ɗumen yo Allah jaɓan on koorka mooɗon. Yo Allah jarnu tampere tampuɗon e nder nduɗo lewru koorka ndu. Nde won noon goram haa teeŋti noon kadi e tawateeɓe e nder Fuutaaji meɗen, nder teeruuji, walla ko wayno diaspora ne waawi tawa ne ɓuuɓi. Kono sabu oɗon nganndi won e nokkuuji, won e gure meɗen, won e Fuutaaji meɗen, nguleeki tawateeki toon. Nguleeki tawateeki toon ko nguleeki cattuki. E nder Mauritanie, nder Mali, nder Sénégal, e denndaangal Guinée, e denndaangal nokkuuji men fof. Eɗen nganndi holto nguleeki cattuki tawatee. E sahaa nganndanɗaa hoore maaɗa yimɓe fof tampi. Sabu so a ngati takkusaan, takkusaan to juulaa ɗo, yimɓe fof ne tampi, yimɓe fof ne kori. Ɓe heen ne cuddi mbajjuuji, ne ndufi heen ndiyam. Ɓe heen ne leppini darabuuji, ne cuddi. Ɓe heen ne leppini mbelfeeji mumen, ne cuddi. Ɓe heen ne ngoni e nder birooji, e nder cuuɗi mumen, ne kuɓɓi kilimaaji mumen, ne kuɓɓi ventilooji mumen. Koye ngaan saanga, ɓeeɗo banndiraaɓe rewɓe, musidɓam tedduɓe, ɓe njaltata, ɓe paya e ɗeeɗo kaatane, ɓe paya e ɗiɗo defirɗe, ɓe paya e ɗiɗo cuisinaaji. Nguleeki tan yaltude boowal nde, eɗen nganndi ko caɗeele, alaa ko haali kadi nguleeki faade e cuisine, faade e cuisinière walla faade e nganndanɗaa hoore maaɗa e defirɗe, faade e jeynge, huɓɓude jeynge, huɓɓude jeynge. Ƴeewde nganndanɗaa hoore maaɗa, fewjande juulɓe ɓe, fewjande galle o ko humti. Gila takkusaan heddo joomum ene hurta e jeynge, ene njuɗa ɗum, ene taala ɗum, ene ndefa ɗum, ene cetta ɗum, ene mbaɗani heen, ene cippira heen, musidɓe tedduɓe, e peewnugol tufam ko yimɓe kumtori, haa nde wiya nganndanɗaa hoore maaɗa, Allahu akbar, futuro yooɗi. Ɓe ɓadina taabe, ɓe mberta, ɓe peewna, ɓe nodda nganndanɗaa hoore maaɗa denndaangal juulɓe, denndaangal galle o fof ngara njooɗo kumto, tawa nganndanɗaa hoore maaɗa ene kuccondiri. Banndiraaɓe worɓe, joom galleeji, jinnaaɓe worɓe fof, tawa nganndanɗaa hoore maaɗa noddeteede, kañum en fof ene leli nder saloŋaaji, ene leli nder cuuɗi, ene kuɓɓi kilimaaji mumen, ene padi haa waktu o yona, nodde fof parii, musidɓe tedduɓe, ɓadine. Ɓeeɗo, neɗɗo ronki fof kam ronkani duwanaade ɓe. Yo Allah waɗ e mon barke. Yo Allah waɗ e mon barke. Yo Allah jarnu nde ɗon tampere. Ɓe peewna haa feewa, ɓe peewna haa yooɗa, ɓe cinka haa yooɗa, ɓe peewna haa safa, ɓe peewna haa wela. Waɗde tufmaaji, Allah danda joomum en e ƴeewde so tawi weli suukara. Defde huunde, Allah danda ɗum en ƴeewde so tawi safi lamɗam. E nguleeki wonki heen e tampere ndi fof, ɓe ɓadina musidɓe tedduɓe, ɓe ɓadina juulɓe. So yimɓe ñaami ngayni kadi, ko kamɓe ittata haa laaɓa. Ko yimɓe njarduno ko, ko yimɓe kumtondiri ko adii kumtaari ne ara kadi, ɓe ɓadina kumtaari. Ɓe ngayna, yimɓe ngayna, heddo naafilaaji, ɓe ndutto kadi haa pecce jamma, e ɓe lawƴa kaake, ɓe heen ene caggina hiraade haa 2 heures, 3 heures du matin. Musidɓe tedduɓe, ko tampere tigi tigi. Walla heen kadi ne ummo salaatu, walla ne ummo ko adii salaatu, sagginde walla feewnude ko faati e kajjaari. Banndiraaɓe, ɓeeɗo, ndeeɗo tampere, ɓeeɗo ne poti duwaneede. Yo Allah waɗ e mon barke. Yo Allah waɗ e mon barke, yo Allah waɗ e ɓesnguuji mon barke. Wallahi, neɗɗo ronkaani duwanaade joom suudu muɗum. Caggal fof, oɗo mbelamma, kaɗo mbelamma mo joom suudu ma waɗan ma, a ronkaani duwanaade ɗum. Ɗum wonno, so a duwaniima joom suudu ma tan, ko hoore ma duwaniɗa. So a hucciti joom suudu ma, a wi ɗum yo Allah waɗ e mum barke. A hucciti joom suudu ma, a wi ɗum yo Allah waɗ e ɓesngu mum barke. Wallahi, ko hoore ma duwaniɗa. Wallahi, ko hoore ma duwaniɗa. E sahaa kadi kumtaari, sahaa mo yimɓe kumtotoo o, kala ko neɗɗo duwi ɗon, juulɗo duwi ɗon, koko jaabete. Sahaa nde kumtiɗa, ngayniɗa, kala ko duwiɗa ɗon, koko jaabete. Yimɓe kumtiima, njiimi ndi ɗo kumtaari. Ɗum ko beñe, ɗum ko gâteau, ɗum ko bisaab, ɗum ko fof e ɓadina. Ene feewna haa feewi, musidɓe tedduɓe, ko jiɗɗa fof ko ɗum ƴettata. Ko cukluɗa fof ne feewna haa feewi. Hoto njooɗiɗa ɗo tawan ma. A gayni, musidɓe tedduɓe, a ronkaani nganndanɗaa hoore maɗa duwanaade on, tawi ko joom suudu maɗa a ronkaani duwanaade, so tawi ko joom suudu mawni a ronkaani duwanaade, so tawi ko ɓinngel ma a ronkaani duwanaade, so tawi ko jinnaaɗo ma, ko baawɗo waɗde ɗe ɗo golle pop ne foti duwaneede. Sabu ko golle payɗinɗe waɗi, mbiya ɗum yo Allah waɗ mo barke. Yo Allah jarnu tampere, yo Allah yoɓ ɗum njoɓdi moƴƴiri, welto heen. Noon, banndiraaɓe rewɓe, no ndiidorɗon. Banndiraaɓe rewɓe, no ndiidorɗon, yo Allah waɗ e mon barke. En keewi ko caggal ɗum kadi, yimɓe ummanii ko faati e juulde. Joomum en goram tampere koorka no ummi heen, paye juulde, geɗe subaka, ɓe heen mbaala mooraade, ɓe heen mbaala fuɗaade, ɗaanaaki, ɓe heen mbaala taƴareeɓe. Joomum en pina kadi ngona e hurhurtude, musidɓe tedduɓe, sagginande yimɓe ko faati e juulde. Ko faati e juulde. Wonɓe njaha pumoya ngarta, heddo ne njaha julmo wuuri, ne njaha hoddiiɓe, ne njaha banndiraaɓe, kamɓe ɓene ɗiɗo cuisine aji. Yimɓe ngarta ɗon e 10 heures, 11 heures, tawa ɓe pewnini ɗumen ko kaciti, fewnaama haa feewi, ɓe ngayna kadi paye hiraande. Yo Allah waɗ e mon barke. Ɗum noon en mbii denndaangal ummal Islam, haa teeŋti noon e denndaangal banndiraaɓe weltaaɓe ɓiɓɓe fulɓe e diine maaɗa, on mbiyaama njuulee mo wuuri, on mbiyaama kadi yo Allah waɗ e mon barke. En mbeltiima no feewi, en njetti Allah, en nduwaniima denndaangal jinnaaɓe men, en nduwaniima suddiiɓe men, en nduwaniima denndaangal banndiraaɓe men rewɓe. Yo Allah waɗ e maɓɓe barke, yo Allah weltin on, yo Allah rokku on kadi jaɓaneede. En mbii denndaangal ummal Islam fof, njuulee mo wuuri. Yo Allah rokku en tawde kadi oɗo sahaa mo wuuri, tawa eɗen ɓeydi e diine men ustaaki. Calminii fof, sikki alaa, kala alarba eɗen keewi addude yeewtere men Buuɗal Yurmeende ko faati e nguurndam galleeji. Inchallahu taala, ma yeewtere nde ɓamtu kadi haa no haanirta ni e sowtowol musidɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, e sahaa musidɗo mooɗon Alhaali Abou Ba. Nde won noon koye jeewte kadi ɓurɗe waawde naftoreede. Nde won noon galleeji ɗi, to galleeji ɗi peewi tan, galle fof nguurndam men peewi. To galleeji ɗi peewi, nguurndam men ɗi peewi. So nguurndam men peewi, eɗen mbaawi wiyde hay janngo men feewi. Nde won noon feewnude galle muɗum, moƴƴinde galle muɗum haa moƴƴa, koye diine jeyaa. Moƴƴinde galle muɗum haa moƴƴa, koye diine jeyaa. Toppitaade suddiiɓe muɗum, koye diine jeyaa. Neede ɓesngu mum, koye diine jeyaa. Toppitaade kene naata e kene yalta e galle mum, koye diine jeyaa. Nde won noon en mbiyaama moni fof ko gaynaako, moni fof kadi ko naamndeteeɗo gaynaako, gaynanteeri muɗum. Ɗum noon, tinnoɗen moƴƴinen galleeji ɗi, tinnoɗen toppitoɗen galleeji ɗi. Toppitaade galle noon ko e fannuuji fof. Toppitaade galle mum ko e fannuuji fof. Toppitaade galle muɗum ko adii fof, musidɓe tedduɓe, ko daraade darnde gorko, daraade darnde responsable. Caloɗaa hay geɗe, hay dara manka galle maaɗa. Caloɗaa galle ma, caloɗaa yawaare, caloɗaa ɓureede. Mbeltina galle maaɗa. Neɗɗo ne jogori Qaaruuna tawa galle mum weltaaki, tawa ɓesngu mum weltaaki, tawa cuddiiɗo mum weltaaki. Neɗɗo ne wona miskin, Allah jogo seeɗa, tawa ne welti, joom suudu mum ne welti, ɓesngu mum ne welti. Cuddiiɗo maaɗa ne anndi cetta kunal mo njogiɗaa o, a haawnaaki ɗum hay dara. Ɓesngu ma ne anndi cetta kunal njogiɗaa kala, a haawnaaki ɗumen hay dara. Cuddiiɗo ma ne anndi, ɓesngu ma ne anndi kala nde pinɗaa ka dariiɗo, ka dadiiɗo, ngam ƴeewde nganndanɗaa hoore maaɗa weltinde ɗumen, ngam ƴeewde wuurnude ɗumen. Toppitaade nguura mumen, toppitaade no koltiri, toppitaade no ñaamiri, ene nganndi ene teeŋtinan ma ɗum. Tawa ene nganndi ka miskino, walla ene nganndi ko cetta kunal njogiɗaa, kono cetta kal kunal njogiɗaa o, ene nganndi a haawnaaki ɗumen hay dara. Fof noon ko dow kaaldigal. Fof noon kadi mbino ko woni communication, fof noon ko dow gilli. Dewgal ko ardi fof, dewgal ko gilli. Dewgal ko gilli. So tawi nganndanɗaa hoore maaɗa neɗɗo suɓiima cuddiiɗo mo nguurduɗaa, walla debbo suddiima gorko mo wuurdi, ɗo ko gilli foti wonde ɗo. Gilli noon saabunde muɗum, musidɓe tedduɓe, ko kaaldigal. Gilli saabunde mum ko kaaldigal. Yimɓe so ngondi sikki sakkaaji mbaɗat hakkunde men haa heewa. Kala mo ngonduɗaa sikki sakka wonat hakkunde mooɗon. Nde wonno neɗɗo gaño mum gadano ko ɓernde muɗum. Ko neɗɗo yahata ne ƴeewoya añɓe woɗɗuɓe ko pop, ken tampina hoore mum tan, kono gaño ma tigi tigi, gaño ma véritable, gaño ma kay nganndanɗaa hoore maɗa visible, ko ɓernde maɗa. Sabu kala saha ɓernde maɗa, ma Iblis sokte ɓernde maɗa, naata e ɓernde maɗa, haa miijoɗa huunde taw ko huunde nde woodaani, walla miijoɗa huunde ken addan ma waɗde ka fotaani waɗde. So tawi noon a hanndaaki ɓernde maɗa, so tawi a waɗaani taltali walla a waɗaani ŋaaŋol e ɓernde maɗa, musidɓe tedduɓe, so tawi a reenaaki, naata e ceeki, naata e irraaji. Ɗum noon, holko soktata e ɓernde neɗɗo, walla holko soktata e hakkille neɗɗo, holko neɗɗo miijoto, walla holko neɗɗo sikkata, hol sikkaaji neɗɗo jogoto, hol soupçon-ŋaaji neɗɗo jogoto e joom suudu mum, walla neɗɗo jogoto e joom galle muɗum. Ɗin sikkaaji walla ɗin soktoji alaa ko ittata ɗum so wonaa kaaldigal. Ɗoon addani en wiyde, nganndanɗaa hoore maɗa, saabunde gilli ko kaaldigal. Saabunde gilli ko kaaldigal. Yimɓe kala saha yo njooɗo njeewtida. So tawi holko soupçonɗa e joom suudu maɗa, walla holko soupçonɗa e joom galle maɗa, tinno ƴeew joddaade e makko, kaalda e makko taw koye newuya. Kaalda e makko taw koye dow teddungal, kaalda e makko taw koye dow needi. Bawɗe mon wonde pop, ɓerɗe ko duni. Dundu wondu nder ɓernde noon wona jambere, wona sakade, wona jaasi, e lewata ɗen ɗi ngannduɗaa alaa, ko ɗemngal, ko kaaldigal. Taw ko kaaldigal gonɗungal e no musidɓe tedduɓe e dow goonga e dow needi. Tinnoɗen. Ɗum noon eɗen ñaago banndiraaɓe yo tinno couple woni resondirɓe, tinnoɗen e kala saha joddoɗen, jewtiden. Tinnoɗen hoto mofte tikki hakkunde ɓerɗe meɗen. Ay ɓernde, way kono moteur ni. Moteur oto yo, moteur moto yo, moteur bawɗo wonde pop. So tawi tan a tini moteur ma ne waɗi paandiyel toksil. A tini holko cinq toon, walla holko singlat toon, walla holko sakar toon. Paandiyel toksil ngel tinno waɗ feere ƴeewa ittude ngel ɗon paandiyel. Hoto wi tan ɓaade paandiyel ngel haɗani moteur o yaade, aɗa ɗaccir ɗum noon. Ngel paandiyel toksil ene wawi saabade saabo paandiyal manngal. Walla saabo paandiyel toksil ngel wona paanduji tokosi ha heewa, ɗi ndenta ɗi caabo paan mawɗo. Ɗum noon tinnoɗe neɗɗo ne ko noon, ɓernde ko noon. So tawi wol sikki jogiɗa, walla wol ko musma e joom galle maɗa, walla e joom suudu maɗa, tinno hoto wi aɗa muña, aɗa mofta ɗum nder ɓernde maɗa. Pulaar ne heewi wiide ko hebbiri kewnongal ne weeɓi. Kala ko jeyta tan saha neɗɗo explose fetta. Kalda e neɗɗo en deux trois tan, tan, tan petta. Heddo saha ko ne wona debbo e wona gorko. Jomum heddo ne duka ene fero kaake. Yimɓe fof mbiya hinde wonde ko hawnaade. Ngel ɗo geɗe, kono noon geɗe ɗo geɗe puɗi tan jomum ne jari mettindini heen, jomum ne jari dukirde ni. Tawa yimɓe ɓe ngannda holko sakki les haa wayno leydi. Hebbitde kewngal, ko hebbiti kewngal ne weeɓi. Noon saboto ɗum ko musidɓe tedduɓe, ko waɗde accumulé, ko renndinde mette, ko renndinde nganndanɗaa ko ma sikkaaji, ko renndinde geɗe keewɗe e nder ɓernde muɗum. Mbiya aɗa muña, walla mbiya aɗa waɗa nder ɓernde ma aɗa deeƴa. Mbiya aɗa waɗa nder ɓernde ma aɗa deeƴa. Hay so wonaa hakkunde debbo e gorko, o resondirɓe. Ene waawi wonde hakkunde gorko e gorko, hakkunde debbo e debbo. Ngonda e neɗɗo tan, sawa ka mettinan ɗum, ka kaaɓan ɗum. Waɗa saha gooto tan ara e yimɓe, ara e renndo. Ene salmina yimɓe, tinaani yaɓɓuma. Tan explosa, ummoɗa piya ɗum hello, walla ummoɗa duña ɗum, walla heddo aɗa ɗumñin ɗum. Ay. Wima yaafo mi tinaani, heddo aɗa duka, tawa ka kaaɓanɗo ɗum, ka cekannoɗo ɗum, musidɓe tedduɓe. Ko ɗum saboto sahaani hakkunde resondirɓe. Wooda geɗel gootel ngel ngam mbiya joom suudu ma addanam ndiyam leela arde, walla addanam sajjaade leela arde, heddo aɗa duka, aɗa explose, saha cergal ara heen. Tawa wol metton tokson, walla wol accumulation mette keewɗe ɗe mbaɗɗa nder ɓernde maɗa. Debbo ne won noon. Sa debbo ñaako ma geɗel gootel, walla mbiya ala, walla wima ya waɗa ɗum hunde, mbiya ala, tan explose, heddo hankadi wona e vomisde, wona yaltinde ko woni e nder ɓernde mum ko pop, ene duga saha, ha saabo hen saha cergal, walla saha bonodiral. Ɗum fof addata ɗum, musidɓe tedduɓe, ko waɗde mette, accumulde mette, moftude mette e nder ɓernde. Mette moftataake de. Mette moftataake e nder ɓernde. Hannde, so en ƴeewi galleeji ɗi, mo njiiɗa fof, hannde hay so yimɓe tikkondiraani, tawa won mette nan walla ndentondiri hakkunde mumen. Njiya yimɓe no ngondi ko wiyetee relation glaciale. Yimɓe no ngondi, mais hakkunde mumen, aan e hoore maaɗa faami hakkunde mumen ne ɓuuɓi, hakkunde mumen wonaa ni foti wonde. Ɗum noon, tinnoɗen e kala sahaa kaaldigal. Tinnoɗen e sahaa, kala sahaa e kaaldigal. Njooɗoɗen e kala sahaa, njeewten, pijjen, njalden. Tawi holko nanɗa e joom suudu maaɗa, walla holko njiiɗa e joom suudu maaɗa ko feewaani, tinnoɗa. So tawi alaa ko heddi, so wonaa nganndanɗaa hoore maaɗa ko waɗetnoo fof waɗaama, gasi, alaa ko heddi so wonaa lelnde, eɗen leloyo, en keddiima, enen ɗum galle yeewi, sukaaɓe ɗaaniima, en keɓii nder suudu meɗen, tinno njeewtiden. Njeewtiden taw koye dow nganndanɗaa hoore maaɗa e dow paamondiral. Njeewtiden tawa nganndanɗaa hoore maaɗa ko dow needi. Aan noon, Deede, ko mbaɗɗa kam naane ko welaani mi de. Walla aan noon, Binta Kara, ko mbaɗɗa naane ko, en tout cas, ɗum welaani mi ni de. Aan sehilaaɓe am ne ngari naane, sehilaaɓe ngari ɗo, walla yimɓe ngari naane galle, mata ƴeewan ko mbaɗɗa ko, walla ma hanan ko kaalɗa ko. Ay, kaalna joomum dow newoy, tinɗa, ñande wonde to wattu ɗum. Neɗɗo kay alaa mo juumata, woodi ko mo juulata. Ay, kaalana ɗum dow newuya, joomum faaman ma paamondiron. So Allah jaɓi, mi wattata ɗum. On so watti ɗum, laawol gongol watti laabi ɗiɗi, firti kañum wela. Walla so tawi a faami, nganndanɗaa hoore maaɗa, joom suudu maaɗa, holno wayi e ma, wano e maaɗa, a yii holno a yii ustiima e maaɗa, aan joom galle o, jogo courage maaɗa faade e muɗum, namdal ɗum. Aan kam, holko ngonduɗa? Sahaa wa rewɓe ene njiɗa haalde, walla mette ngona e maɓɓe ɓe njiɗa haalde, ɓe ndonka dañde muusel no ɓe kaaldi, ɓe ndonka dañde muusel no ɓe kaaldi. Jooni, aan jeyi noon gila joomum explosé, tinno aan gorko, ƴettu courage maaɗa, so tawi a teskiima walla joom suudu maaɗa walla wayle maaɗa, tinno ko devoir maaɗa, noddu ɗum, namdoɗa ɗum holko wondi, tawa ko sahaa teeyɗo, soit nder galle mon nde yimɓe fof leli, walla soit njaltina ɗum, mbaɗon sortie, njaltina ɗum, njehon, tawa ko nokku goɗɗo, nokku teeyɗo, nokku beeyɗo. Oɗon mbaawi yahde geej, oɗon mbaawi yahde dow ceenal, oɗon mbaawi yahde to njiɗɗon fof, oɗon mbaawi yahde promenade. Ɗaccon haqqe. A faami? Oɗon mbaawi yahde restaurant. Oɗon mbaawi yahde no njiɗɗon fof. Oɗon mbaawi, nganndanɗaa hoore maaɗa, nanngodirde, oɗon njaha Daande Maayo walla caangol, walla nder ladde, walla nder foonde to njiɗɗon fof. Njooɗoɗaa e joomum, njeewtidaa e joomum. Aan kam, qu'est-ce qui ne va pas? Aan kam, holko ngonduɗaa? Aan kam, holko mettuma? Joomum so jaɓaani haalde départ ɗo, alaa hay dara, yaari, rewe mum. Neɗɗo ne anndi joom suudu muɗum. So tawi joom suudu ma wayliima ma, aɗa anndi. Debbo ne anndi joom galle mum. So tawi joom galle ma wayliima ma, aɗa anndi. Ƴeewa namdaade, ƴeewa anndude holko saabi oɗo waylo waylo. Holko saabi, musidɓe tedduɓe, o wayli e maaɗa, holko saabi o deeƴi. Mbele alaa mette o jogii. Namdoɗaa mo no poɗɗaa namdoraade. Inchallah, ma o haalane, so o haali, kettoɗaa mo. So tawi ko aan gorko anndi debbo, namdiɗaa joom suudu ma, joom suudu ma haali, a anndi koye fenaande ngonɗaa, ñaagaade yaafuya walla reconnaître fenaande muɗum, musidɓe tedduɓe, wonaa e faiblesse jeyaa. Wiide joom galle mum, joom suudu muɗum yaafo ko min tooñ ma, wonaa e faiblesse jeyaa. Koye neɗɗaagal, koye nunɗal. Aha, ko haali goonga, vraiment, ko min tooñ ma. Walla vraiment, aha, jaaraama, mi nani, yaafo mi, inchallah, ɗum wattata. Konngol moƴƴol alaa ko foti. Konngol moƴƴol alaa ko foti. So tawi ko joom suudu ni, même chose, kaaldanaa ɗum joomum, namdoɗaa ɗum holko wondi, namdoɗaa ɗum hol changement gonɗo e muɗum. Holko saabi oɗo changement? Holko saabi ene wayli e maaɗa? Kettoɗaa ɗum, kettoɗaa ɗum hakkille. Mbasa helɓin ɗum, mbasa hadde ɗum haalde, ɗacca ɗum haala haa laaɓa. Njaaboɗaa ɗum tawa koye dow newuya, wonaa e dow duko, wonaa hay dara. So tawi tan yimɓe ene mbadda ni, e kala sahaa, ŋuttu ŋuttu gonɗo hakkunde yimɓe ene njeewtida, ene kaaltita, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ma couple o, ma gondigal hakkunde men, ma wel, ma ngal juut. Ma ngal wel, ma ngal juut. Tinnoɗen, ñaagiimi ko banndiraaɓe yo tinno, yo ngoppu moftude mette hakkunde mumen. Tinnoɗen, mette hakkunde couple alaa place. Yo yimɓe njeewtida kala sahaa. Hay so wonaa couple, hay wonduɓe e galle, so tawi aɗa wonde e neɗɗo, a yii neɗɗo o wayliima e maaɗa, a yii neɗɗo o wayliima e maaɗa, ene waawi tawa ka taatiiɗo e makko a tinaani. A yii o wayliima e maaɗa, Hoto wi tan holko ɓuri mi, so waylima ko haaju makko, min taw ko min ɓuri mo ha guede, walla ko min ɓuri mo bewde, walla min ɓuri wonde ɓi kaari, ala. Haydara ala ko tikkere nafata, haydara ala ko wayata nafata so wona ko usti. Ka julɗo, tinno wat pa. An, baba yam, an kam ko gonduɗa, walla gogo yam, an kam holko woni. An de mi teskima oɗo saaha fo aɗa wayli. Mbar ala ko musma e galle hede, walla mbar ala ko mbanmami de. Ayi, kettoɗa jomum, dokka jomum sens, jomum haala. Ene wawi taw ko mbaɗɗa ɗum tinani. Ene wawi holko jomum nane ma taw wodani. So haali, ɗacca ɗum haala ha laaɓa. Kettoɗa jomum, so tawi holko mbannoɗa jomum, jomum tinani. A rokki ɗum sens ma haal. Kettoɗa ɗum, so tawi ko gonga o, a wana ɗum, mbiya ɗum yaafo. So tawi holko jomum nane maɗa, kettoɗa ɗum, so tawi ko gonga, ganda ko gonga, tawi wona gonga, pammina ɗum. Hande mbimi hay dewle ne bona, tawa ala ko pondi dewle ɗe, so wona ko wiyete diffamation, information ngaji ɗi godani. Hande sikki sakkaji walla information ngaji ɗi godani, walla tuuma muyaji hande nana bondi cehilagal hakkude yimɓe, nana bonni ɓingu yummagu, nana bonni ɓingu babagu, nana bonni dewle, nana bonni hakkude sehilaɓe. Tawa gandanɗa hoore ma ko ɓuri hen hewde ko tuumamuji, ko ɓuri hen hewde ko gueɗe ɗe godani. Tawa so yimɓe joddinoma, yewtidi, musidɓe tedduɓe, ma gandu ɗum ɗon wona hunde wonde walla hunde bolle puyɗe. En keɗima e nder yewtere Sar Abdoulaye Sar Buuɗal Yurmede. O wi wol musidɓe ɗiɗo, walla wol sehilaɓe ɓiɓɓe baaɓe ɗiɗo, mbaddino ha tikkodiri, hay goto men anda holko goɗɗo ko tikkodiri e jomumen. Koye sababu yewtere nde jomumen noddodiri, an kam holko mbanmami, walla an kam holko memi waddema, moni fof min ndemtinani. Ayi, jomumen tikkodiri tan am ɗe belaɗe. Ayi, nde kaldirta tan, gandi moni fof andi ko min de, ala ko min mi widema, walla ala ko min waddema. Jomumen gandi, jellodiri jam. Ɗum noon yidde wiide on tan, musidɓe tedduɓe, so yimɓe kaldi tan, ken julɓe, ken julɓe, so yimɓe kaldi tan pamodirat. Wol tikkere o heewde ne ara hakkunde yimɓe, yimɓe ne kaɓa, taw ko ɓuri heewde ko musidɓe tedduɓe, ko solution walla ko ɓuri heewde ko hunde nde wodani saabi hakkunde men. Mbimi hay dewle ne bona, neɗɗo ne seera joom suudu mum mo jiɗɗa, taw ka keɓɗo e muɗum kabaru mo wodani, walla ka cikkitiɗo e mum ko wodani. Debbo ene woppa joom galle muɗum ha laaɓa, ha jaran ɗum serde joom galle mum, tawa holko nani e joom galle mum, nana e joom galle ma ko fewani. Tawa ni ko hunde nde wodani, ko kabaru mo wodani. Walla woda ko tumɗa e muɗum, tawa hunde nde wodani. Addal ma gandanɗa ma ñawnude ɓernde maɗa, gustoɗa e muɗum ha cergal ara hakkude moɗon. Janngo e jamma ceerno ha gaynon, nde gandanɗa hoore maɗa gandoya koye fenade gonɗa, walla gandoya ɗum ɗo ko cikkanoɗa, walla ɗum ɗo ko tumɗa joom galle ma wona hunde wonde, walla oɗo kabaru mo kalanoɗa wona hunde wonde. Neɗɗo rokkira hakkille mum ko ha wawa aynude. Wona fof ko mbiyeɗa joom suudu ma waɗi, mbaɗa e hakkille maɗa mbiya ko gonga. Wona fof ko mbiyeɗa joom galle ma waɗi, mbaɗa e hakkille ma mbiya ko gonga. So tawi a nani hunde, hoto riwtu. Kono noon aynir hakkille maɗa. So tawi a ayniri hakkille maɗa, ko yiɗi, noddu joomum kalda e mum. Noddu joomum kalda e mum taw wona e duko. Wona gandanɗa hoore maɗa, ƴeewa saha. Hunde fof, yewtere fof, jogui ko saha nde yewtete. Ene foti yewtirede. So tawi tan a suɓima saha poɗɗa yewtude nde, ene poɗɗa yewtirde ni, sa yewtude e joomum ma faam. Wona saha mo yimɓe gone ñamde, wona saha mo yimɓe gone haccitade, wona saha mo yimɓe gone dawde, wona saha mo neɗɗo artini tampi, mbiya aɗa intercepte ɗum, an kam ko mbaɗɗa ko walla hakkude yimɓe, ala. Ɗaccu ha joomum teeya. Mi rokki noon ɗo yewtere wotere walla exemple goto, suka debbo goto e joom galle makko, mo famdira joom galle makko gotam. Mataw gorko, neɗɗo timmani, gorko yaade suka debbo goto, ɓe jeehi restaurant, mataw ƴettoyde gâteau walla ƴettoyde déjeuner à verre ko wiyete en pot. Sehil makko, kanko debbo o, sehil makko yii toon joom galle makko, noddimo, wimo, "An to gonɗa?" O wi, "Mboɗo min." O wi, "Joom galle ma woni, joom galle am dawi." O joom galle ma dawa nani restaurant. Joom galle ma nani restaurant. Nani ga wonde suka debbo. Restaurant kayɗe en ga wonde suka debbo. Ayi, oɗo joni suka debbo baɗɗo ni henene, mo sikka o waɗiri ni ko rendude service sehil makko debbo, wona service sabu o rende sehil makko debbo. Sabu sehil makko debbo mo haalani o joom galle mum nani ga, ene wawno ummade ɗon, yaha restaurant to waɗa toon gandanɗa hoore maɗa gueɗe cofɗe. Ene wawno gandanɗa walla filñitade toon, ene wawno noddude joom galle, walla ni ƴettude bagage mum yaha faata galle bamum. Sabu ɓernde gaño joomum. Kono debbo o wonno ko joom hakkille. Holko waɗi o noddi joom galle makko? O joom galle makko to gonɗa? On wi mboɗo mi bureau. O wi ala wona bureau gonɗa. O wi nani restaurant. Restaurant kaari wonde suka debbo. O wi an andi ka jontaɗo, ka gentleman, ka gandaɗo. Alaa to mbaawɗaa yahde tawa yiyaaka. Ka joom fayida. Aɗa anndi a waawaa yahde tawa yiyaaka, aɗa anndi restaurant. Won nodduɗo mi wi kam aɗa anndi restaurant. Aɗa wondi e suka debbo. Tinno waɗa ɗee ɗoo geɗe deede. Ɗum ɗo yooɗaani, ka responsable. Min ko restaurant tan ngonɗaa, mbaɗa no arde toon. Mbaɗa wona waɗde ni, kono mi watta ɗum. Mi yiɗaa bonnude fayida maaɗa. Kono tinno, deeɗo hoto waɗat geɗe baɗɗe ni. Joom galle o, mi anndaa ko café walla ko jus o jibno e gâteau, ɗum waati mo suppu kayitaaji ni, o découragé haa o ɗum ni. Ay, o arti galle, o ñaagi yaafuya debbo, wiya, "Ahan, vraiment, on ko mi yeni restaurant, mi." O ñaagi yaafuya. So tawi ko joom hakkille, wonta wattu geɗe baɗɗe ni hen. Ɗum noon ko yiɗde wiide tan, huunde fof ne jogii nde nganndanɗaa hoore maaɗa nde haalatee, ene jogii no haaldirtee. Neɗɗo ko neɗɗo tan, neɗɗo timmaani. Ɗum noon, tinnoɗen banndiraaɓe rewɓe, so tawi holko nanɗa e joom suudu maaɗa, joom galle maaɗa, walla sehilaaɓe worɓe nanɗa e joom suudu maaɗa, hay sinno de mbimi ko neene maaɗa hokkuma o information. Sabu eɗen nganndi hannde wal galleeji, aɗa resa debbo tan, yumma wiya oɗo debbo mi yiɗa ɗum. Sahaa ko gila fuɗi fuɗi holliri yiya, yiɗa ɗum. Yummiraaɗo biiɗo yiɗa ɗum noon, filmeeji jouama, théâtre uji jouama, sketch uji jouama, fof yiyama. Oɗo yummiraaɗo ɓaade kay o wi ko yiɗa. O wino kay resata haw oɗo suka debbo. A wi ma ndesamo feere fof ma o watta haw bonna on suka debbo walla haw bonna hakkunde moɗon. Parce que o wi ko yiɗa. A wi ka ndesa, a wi ka a resat. O wi ma resata. A resi, o hollirma ma mi anndini a resata mo. A waɗi ha resi mo walla o ɓoyata makko, mo wonata makko, ma o waɗ feere fof musidɓe tedduɓe. On noon so tawi ko wima noon walla hokkima rapport faade joom, so tawi joom suudu ma waɗi ni, aynir hakkille maɗa. Hoto dépendance yumma, hoto mi won aynir hakkille maɗa ha ganda est-ce que ko joom suudu ma wiya waɗi ko, ko gonga waɗi, walla wiya haali ko haali walla ala. Wona tan yumma wima hunde tan ka nofal a nani, walla bande debbo wima hunde ka nofal a nani. Walla sehil maɗa. Hay sehil maɗa mbimi ne wawi ñagade joom suudu ma hunde salo. Ene wawi taw holko yiɗi fewntade e maɗa ngam fiidemo ku walla bonnandemo hunde taw ko joom suudu ma haɗi ɗum. O waɗa feere fof mata ɗo serta e oɗon debbo, o wawi fiide ma rapport, o haala ma bonande oɗon debbo, o takka ɗum bonande, tawa ko hunde nde wodani mum. Ha jaranma ruftade debbo ma, joom suudu maɗa walla seeɗa joom suudu maɗa, tawa ko hunde nde wodani. Ɗum noon, so wona sehil maɗa yo, wona ɓi nene ma yo, wona bande debbo yo, wona bande gorko yo, wona gandanɗa hoore maɗa nene ma yo, wona goggo ma yo, kala bawɗo haalde maɗa ko fate joom suudu maɗa walla ko fate joom galle maɗa, waw aynirde hakkille maɗa. Ganda kadi holko joom suudu ma foti wadde walla ko joom galle ma wawi wadde walla ko wawa. Neɗɗo hokkira hakkille ko ha wawa gollorade hakkille muɗum. Neɗɗo hokkora hakkille ko ha wawa gollorade hakkille muɗum. Ɗum noon tigi. Noon tinoɗen neɗɗo kala ko haalna yo aynir hakkille muɗum. Yo aynir hakkille muɗum. Wona ɗon debbo, wona gorko. Tinoɗen goppen sikki sakkaji ɓerɗe meɗen. Ñaagi bandiraɓe kadi, wona sehilaɓe, yo wona wonɓe tinnoɗen caloɗen bonnude dewle, caloɗen bonnude hakkude yiɗodirɓe. Hayso wona dewle tan, hakkude yiɗodirɓe, hakkude wonduɓe, caloɗen gandanɗa hoore maɗa, haalde hen ken taƴa enɗam. Woppu kaari, rento kaari, kaari waɗaka barke, kaari ko gañoma, kaari waɗini, kaari wattini, tinnoɗen ndentoɗen ɗum ɗon. Ndentoɗen ɗum ɗon. Taƴere, taƴde enɗam moƴƴani. Bonnude dewgal moƴƴani. Sorade dewgal moƴƴani. Tinnoɗen musidɓe tedduɓe communication e dewgal. Tinnoɗen communication e dewgal. Tinnoɗen communication e dewgal. Kaldigal hakkunde ma e joom galle maɗa walla hakkunde ma e joom suudu maɗa. Fijirde e jaleɗe yo won ɗon. Kaldigal hakkunde ma e ɓesgu maɗa. Ɓattu asgu maɗa, ɓattu joom suudu maɗa. Tinnoɗen an debbo, wad joom galle maɗa ɓuri aduna o fof, ɓuri worɓe fof. Waɗ ɗum e joom galle maɗa. Jogoɗa e mum teddungal, jogoɗa e mum hurum. So ari galle, jaɓɓoɗa ɗum no comme roi, jaɓɓoɗa ɗum no comme lamɗo ni. Ande no joom suudu ma ɓuran ma debbo fof, ɓuran ma debbo fof. So tawi en guuri ɗam ɗon gurdam, musidɓe tedduɓe, ma en guur gurdam pewɗam, guuren gurdam moƴƴam. Buuɗal yurmeede so feeri feeñi, feeña e windere, feeña e ɓattaaki bindaɗo. Seeɗa ko fati e gurdam galleji, sowtol musidɗo mon Silma Ghali Abouba, yo jam Allah ñallan en.